่นมือเล็บเปียวเลยเยาวยัยสมุทรมุกโอชสกุนตาลุตุนุตุยอมเบอร์อามุมลูปาริเมโคโก้ฟอลเบมาคอมอมยอมนาโลโก้เดเบสบอเดเมกไอฟันเดย์มาดอนกินาono para haju wele ah emi para haju on pari haju on para ah Hombre, a pegar de vida. I'm going to go to the hospital.
Hani bir de varisi, am belti mi alla? Am belti mi di? Yo. Amin amin. Thank you.
I'm gonna go to
Go ahead, go
kar ko ye jam ni ah bari ma bari ma ko bula wedi mi ya di kana jor deson ko pai ko ga de sam ya ma do ba ki ah brahma ko bula wedi wedi de sam ana ko jinde di rangondo hey ana ko jinde di rangondo de sam dei na mu ji mo le wa be dei be be de be de ko bula handi don o na kala je dei tawa hey sai pa pa de sam
I
Si a guy no hat, ya volete. Ya wa ki. Ay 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 ay. Jala na ni jala la. Jala na ya po jala. Pa jalo na na pa po jalo na. Si a guy do wa ta la. Ayo nga. Do ya say. Si be landa ni. Oni la ni say ka lo ni bo. O ma ya wa ta ko lo ni bo. Ani sa ya ni do ni na ni ko. O ma ya ta da ni bo ya ta. O ma ya ni do na ni bo. Ma ta na ni bo ya ta. No, DJ, DJ, what are you doing now, Allah? Jason, hey, Jason, hey, can you open the video? I will not come. Jason, hey, what are you doing? Jason. Ah, what the fuck are you doing?
Yamba, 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 y
¡Gracias!
hirande wala ko botarni hirande wondo aw ko no jir don haajo ay hunde man kaade do de fono do abgataya on para do hirande de ala ko haani dum yabbi o jarama de defobe e jarama filmodo ah mine don jara cafe de koy haajo fewani de fewi haajo kam fuddi welde welani ha welde koy wallahi min no hule yi amira madam o yara do cafe ah be parado botar ndi wala ko hidan de won do ko hidan de won do ko ko ni laa ko ni laa ko ni laa tan na japorta o le la ni la ma ba bu o yayi o wi re saflo o ndo ci do mo telefon mo ay se bi se ay se saflo ay se do so sete manam dama jem Zero On parle à l'homme de la canne et nous le pauvre. Tu as vu la réception à Vélide? C'est. Ah, Vélide, on a dit à Vélide. On a parlé à John Louis de Hadjo. On haaju wala weli di welde ha ma sha Allah yekke ji di jabu nyonko e absente ko do kadjar nyonko di reprendre la dum do les reines ko ke sa ngare be kari do ma sha Allah be fono do jaaja maymuna e minen do jonno en hulay e hmm onon jahide minen do wala odon parado botar ka minen nyaago re yaaji bi nyonko kanka la dabbu de bo insha Allah ko kam yalla to jomba jeedo jam insha Allah amin ko kan non ko assistant ni woni ibusi ye ko sunena ko be din to e yo ye faa ban je ko defo ko defo ko defo man kan fono do ay hunde man kan bandira be jomba ha ala ko man kan kala ko lamda wona buwa so wona nyammi wona kala ko yatte gala so ay mani wodi bir boy di nya ala ko man kan sigire nan ga fer ala ma do ala ko yobli ko kam masha Allah yo kala yom mani ko mi yekka yom no mi yekka yom ko man bari normal di ande yo kala yom mani fer wute Mira,
na wel tar ci Allah joddi jom bañam amin amin jam jom be jotto jam kaddu be kala ko wona jam be kala kaddu Allah wa jam may barke amin ayna ko wulla Allah ren ayna amin aw mi kala do ko ni way holo bi do gasi gasi pi no para do ko hirande wondo wadi Allah ko jogana la wondo inshallah ko yo yo awel mo no dum dalan sai tor mo na do e ambe me ko lawli den da o raw di ni tan taw do min go taw lawli lo president le dendi da bela ko hay taw bu jomi yan fera o wona figana ka hay mo dum ha jomi bo tati ta kompile le ko la hay kompile kala bi go tati da wona ka to jodi o yen hay mo de da kule made kisi kisi mai mo na jaja o ami no ala ko yomba ta do dum addi ne do ari do bi hetanti di do war go ko ala ko yi taw hay ande rim no wona ali no go go ne lan ni jo go da ne li de ko fa lan ko won to ko da lan de wolé sédé ko min jirdon haajo gonga dum do be me mira masala to kam beti ma bu yona seeda kala ngar do ya Allah natu bu me jam amin kan da bu kara e do ma Allah wa da cha bu me jam amin yo ya ki kala do da ma de mo ke to do mama de po kanyi do handi ni do ja ja am de woni o kala de be ma bi do ja ja ti ja ja kanyi kad kon di we hajo hajo kai de dawe de po ne fi ha ha ki de dawe abur kerem yo bai den Gracias.
Kongo. Mene jati na baba ni ran gonda. Awa awa men do su baba. Rewbe be. Tinga di saguji. Jena ima. Kole pete. Jena. Elire chapan nai. Enjoy di bi. Saguji nai basare. Tinga yuti di be. Gunu jenoka. Kale. Barawo le jige. Dum cugale de de mira me be ba e gaydi di be dum be mbadi ene worbe be mbadde gulude joy teme je hari kale e nyale nagge e ngari meba dan ni be mbadi gulude sapo e je nay kale ene dam ene gawe de ka ko dum woni ko wada o war dugan gulu dana Goro kala wawa ni wadde andu ko on kawru de baddo ni
on kawrano ha on battano gorwo ko morna no no gasel ma pusa haydo anda ha no bi goro ko wadi kono on badi on bi on badi beydo du no mi sikko on jigo bipe am ye sappo e go bi goro su du ko ko mana de wole hole min burno no mo bipe ko mante be de wole ekonomi no mangu han ti yaw ko mayante non non dewle ray mi no wodi suudu no wodi suudu ko cottiro ko kala wi an ho mi wattani kule ko ron numana dew habina ra ko ron numana dew bi nyaari be ka jabu kala ko ron numana dew e do piyu ko ha aduna bela e se mi purni no bahan on jaatan no o pomawni kinare bo pomawni kinare bare wor redu bitte worbe be no battan on yila wala asin jogi haaju hande jogo haaju to mara do no be jahat don ta wala ono badda wala haaju tum na fara wala ono naaju be babati wo dado do kayen haaju badi wo baddo yo kayen be dadara ko yo werna wi ano su to dawadi ko duuli be andu li ba e ko woru li be andu salto yi dusal ti andu man ti wanta har way no galle pin do wo wasa lemno de ko dina yo gi roobe ya do ko min tan lemna ra dina lemna ra tan pin ina de tal me anho min jeedo de jeedo hala ki yim be mali maran hala nyallu no ka ka hu bis kan mo be jango bimbe fu itte ko no tulla nya do pata ko mi wi sama jawwal ya do min lemna ra ma bim ango de be sinya de tal me an en jeedo ndira en jeedo ko ma futire ko futiri ma na jango angala futiro da on nani muji don gani fili mani no won gani ma min bire no situral di yara hore mo jadara wi do mo ko ya men ha da dural ay jori ma di yara ga di mo jadara wi do mo ko ya men ha sabu hun ni ga di on di ran ko ga di ma di ya han alhamdulillah kawan de no don nyori dirde onom pe ndero to nyori dirke ko dum won dum ganyo adul o wona gido samba ganyo adi o wona gido kong ganyo Suleiman o wona gido adu ko on ta jakku ta jam battalon dum min de baba wono ma ko firgo wono formi mi do la jakku mi gap mi si arwa ta ko mo ya gan wa o yita do ko ay bina ha tala o sa ga do wa mo dali mi si arwa ta ko mo jam be do ne mon ay bina be do ha jo he so ya to na na ga ay bina ma ran tala no ne bi ko dak pan do ha tala dak bi he ay bina ran ha patta no bi la mo si do ko na alon wi o no alla watti do tu ben tawa da no ha ko na no yu he jamaru min ko min ikulo wiyo ko amatu ko hewu naare o gabla ay koore ni kadi ko kadi jar go ko yaara ko debbo adi itti hin binta yaara wana wana ko rewbe adu le sam ha so ko bani min gawno han dum wana dum fudan tawano ha jo binta ide ko dum kam diga lo songo di minan ko non bi tan wana ha ko bani fudi amma da ta ami ko moddi kala fudi amma to amin be mai wo yo kum ta watino do Da bunne on kale. Vai, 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 vai
ni ma jonde kibe gido hakuna kibabu e mamba jonde ne jona yene arka mesa do e bati kibe je jona ko wote de masana ko wote abu ko fuya ni gata ni yete ala ji hadi yara kabila la mina kada sambel kaba ha ade fani salle e buku salle aha e fube koti daka montani audi sana e temba sana e kibe sana e sambe sana e kaye sana otaji jina temba sana montani hami kumwe otaji nyari otaji mumu otaji tunde Otani Nicole Toro E Maria Matoro Otani Ibrahima Otani Abdai Kani Otani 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 Kabani mina manga onde Mama
naade ko be motoro do ko bi maddo dewdum nan ane be danden ane be danden tawano be bolo ko da ala e joni on gonde batto ni ko cipiani fi dum men dum tan men me baa do nakude ko makko nan kala sa ko mabbe mbadi haaju makko nan sa be nakka ko bo kimen ko na be bantu dum men bantane ko men nyaman do galla men do wi men nyam sabo o ban kimen ko na be bantu ko bo kimen bantande men bantande wara kawai ma wara bantu ona bo bantu si ko ban nan ko be ko kimen yo me be tenkim dim men e mudu e wi o karama a wi a do ko karam do ba do bo kibe men tewu e do karam mane do karam mane Ah, ah, comme ça même. Ah, ma do haajo ko pullo am pir. Haajo toppede kam ko haani. Ah, sabu dum do sabu kala hebaande be haani. Ah. Ko ameeda taw anno se. Ameeda se. No ha gayna do re taw. Problem ala. Dojo. Toro re do yawo beewi sabu dede ka wadi. Amin amin amin. Darama. Cerna jugal le kany kan hundi we haajo. Honin cerna jugal le we haajo. ka woni cernaajo wona almu dum ko mi almu dum e cernaajo janji dum dum duuri ne ko almu daga kala idor wala arum to tallo ne mun fa sanni ne kala ko ari ya ngari he jam e ko reja barke allah allah hun tan goro haaji mu amin kala kala ko wadi hen allah yottu mu ken amin allah barke allah ko faanda ko allah yottu mu be do jam e cerna hun ta haaji ko suudi e ko ken ami adana mo nyal kaari ami na ami na nyal kaari ami na o kay jom bo sira ko bari ma o hay jom le bla ko kay wona hala baba jame na na wona hala baba jame kaw dem bawio ba dem bawio mi wodi wodi pullo nagge nge jogoro oy pullo wodi nagge nge jogoro dan den de ngari bamba do ala ngari bamba ala biambo albarka de dina sappo oy albarka de dina sappo e goddo ko ami biyamo oy albarka min duwima oy men duima min beltima min beltima min nyaagi allah min nyaagi allah ya min boy dum do aran ya min boy dum do aran ya min boy dum do dogande ya min boy dum do dogande do billahi wallahi billahi wallahi ya rabbi allah ya allah okuma sago hore allah okuma sago hore ma rahamin allah okama sago bibbe be kala allah okama kadi sago bibbe be allah wada e mabbe barki allah wada kadi bibbe be kala lontorama no lontorda bamani lontorama lontorba mani min beltima min duwima o min beltima be duwima o heddi ko boggongol o heddi ko boggongol ko wadon bi ko boggongol ngol wadde ko dum wadon boggongol bi sal yalla o do kam sappo boggongol bi dum wadde ko binere ne gasi watta no ko wori sappo e tan na albark wodi ko feydam o heddi wodi ko feydata do allah yurmi ya ko sambay bomba o yi allah yurmi ya ko kasama wala di dema buya en to o yi wala di dema buya en to min ngara wi dema buya en to kasama be do o yi on arno nyaagaade mi aram mani oy mi ara mani nyaagaade o wi min de ngokka mi ngari am ko sando mel wona an kuma hebi de ko kuma hebi de ko mi ko karab ngari oy ta sando mel da bani de ko oy be on ko hebi ko baati sando be taymo do jem ko oy ma ara sando be tan arno haa dina do an ko karab ngari oy mi ko ngari oy ngari bi di oy ko ni do sando o di buli de na ba chamdo be buli de ko oy ko ni na ba ron sando be buli de ko di selti baba ala pam ba do wodi andi wallahi amin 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 yalla be di jaw di jaw be da ji di andi se be da su ra Thank you.
Yenab karo do ka tajar karo e wala tan karo do baba di ni bolje re ke barare hay bu kaso tajar mona Yeah.
ju I'm not going to be a part of it.
Thank you.
Anko won bana ma da wonde no fara do botardi de bendiambe no dendra be wala Ah. ay horde maunen kon tora
no bu wala no wurde do yanno nyane kala mo de farayo on tam anga ro seeda do ro watti dira ro dira tore ano ay sono ne me mo ha kele e la dun me na Tadi
nay jewi jewi chapantari jewi bargo je chapantari jewi do ko furne siyo je de go Nay. Yeah, go.
เจนัยสักเจดีนัยเจโกเจนัยอันอัพโมเดลโอ้ก็เดนเดนเจนัย Nay, Jay, sap nay te bibi nay jego jedi jeta je nay sap bibi tadi jovi jego jedi jeta je nay Hi, Daddy!
Medal, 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 medal
Jaramade ma ca botare ni botare ay je gisse odo mo wodi obolu ko futo wodi o paranto
Fanta wiya muñal, ɓurra okkude ɓeeɗo teddugal.
ko kambe taro non boddo dum boddo yo ko julde buri salminde o yayi han fanta diga ha o yayi han fanta diga ko hoddiro alla e fanta mayama ko hoddiro alla e fanta mariam bay adi yahani banta amen fanta arani gawe ko hiroji hede ji ah ko alla hoddiri alla hoddiri tindol fanta mayama sabu fanta mariam o se hel makko gondo do o fanta sirenno andu bam mudum tawi bo fanta nganda ko bamma tawda di bo fanta lamdima ga baba adi walla adi ko kordume lamdade ko hebani no yaara o mawdo lamdo yo on si hebani ha fanta lamdima ko fohi lamdade ko hebani yaara mawdo bo tamna ha lamdo yo on bire do subba o bire do subba banda si kan non bo fanta hebi galle do lamdo ha gandal do golle allah ha fanta hebi ga ko metti julde wawani nyawndude subba wawani nyawndude fanta on walla minen on kala men bawrani do seetare jono makoro maayo men ji ibo han men ganda ko baba adi woni baba adi men ga fiya holle tege na on pam ni kanga bura ma onnani jono wode hodman do dembe boro ngel wodi ho ko ko goro ko ko didi do ko nene ti tari mo tawi do yonko jaa mariam binta topirnoro nene makko ko no mo nangu be taro don ubi kala be fi alamu mo lamdo sahaji makko wa sahib do mi non fara do waktu Allah o kala wi anora mo bani kala ko bo golla amin ya taw ko Allah haali de gabbi enen kala en bawa ha wi de be en bawa nabbe kono en gero aw aduna ko gehal tabu be gandondirani jikkuji gowondirani jikkuji to mago o mun ti mun be to ngoni dula ha ala ka satta ha to na mi munya ko do munya am satta ko mun ka en gehal enen kala sigo jam en gehal rode ha en gehal yo be ngani to sare minen heddibe min jahaade toon wona minen ganni toon wona minen jii toon ko Allah woni hoddidaani men jaa bay non en fuddondire Allah di waawi jo on jii am minen ko ha o minite julde e o minite nyaari nyaari minite julde julde minite minen nayo kono mi sikku ko julde tan yahi toon bay ko julde dabbo yani sayi dabbo yani tala aadi yalla waɗa noon jam yalla nab jikka ɗe yeeso haɗaa wata min sa won heen min de hunde warere ɓeydanan min toon aadi o hunde warere mo ɓeydanta aadi min haalandemi haalna on tan ma yo haalana aadi ko on jibimi aadi anda aadi ganda ɓeeɗo mbaɗani ɗum komin mbawata ɗum ko mbaɗanima koɓe mbawatama waɗande mbawatamo jo jibinande ɗo debbo ko mbawtama jibinande debbo ko min ɗaɓɓanamo dula goɗɗo ko for bo ko ma ɗaɓɓanoyeɗa dula goɗɗo o jogui jawde jibinantaɓe ɗum debbo a jibinanta ɗum de o anda noon kala ɓe ganda noon ko laara mo ɓurani ɓe asko ya ɓuran ɓe asko de mbaɗeno hafade ɓe ndenoɗa hafagol ɗum kam mbaɗeno sirawo maɗa wontago rema
ɗum ɗon kam alaamu beltirammi ɗo na min ɗaɓɓanirae ni fuɗɗiɗo addul haa kamɓe piiw kamɓe fof kala mbo ɗaɓɓanmi ɗo haforo e sira e maɓe allah dande dewgal huɓe ammi ruttorta ɗaɓɓanoɗeɗon ma ɗaɓɓanoyta hoore ma kañ demuranoyta hoore mum ha keɓa saabu ƴattiɗo nene makko yoɓe beldata ƴattiɗo bam makko yoɓe beldata ɗum ɗon ka reeno ƴattagol e sira e makkoɓe wiya ndenoɗa ƴattagol e sira ɗum min gondi saɗo mo anda ɗum mo anda no mo musidirani musidiraɗani o kalan ko noon jogori musidɓe si tawi on heeɓi haaju haalanama haaju musidɓe mum ɓe mo faalaka yaaha kanko mo ɓaga mbo yaaha mboya ɓaga moto omo rutto kono noon mboya o yaata mbo yaata mbo yaata ɗo hawre ha addoya kawral hawrata awa ɗon mbo anda ɗum taw gili e jo mo andi ɗum ba mbo yi musidɓe makko rew bay mbo yi no musidɓe makko kori ɗo yoɗa kala heeɓi gooɗi mara kono araɓe garɓe ɗoɓe mbo anda ɗum ganda ɗum ɗum mino mi haalna haadi haadi a nani oɗo ɗo mo nangguira noon mbon tawi ɗo ɓe mbo rendi tayibo wona he binta jiɓini guendamo kono juudu binta ɗo woni ko binta woodi joni noon si woni mbo haɓɓiroyi makko kay on korotte ha ɓe kawroyanin ɗon ɓe kawroyta awa mbo sorato ley on ha mbo anda ko wonɗo galle tayibo woni mawɗo makko sorato ley on ha mbo anda ko wonɗo galle ɗo ko soraro ley ha ganda ko woni ɗaɓa noon kala binta woodamo fewjanamo on tuma mbo ɗaɓɓoyta ceernajo waɗanam ha mi hawra e sirawa mo ɗum ɗon kay mbo haw mbo laara kala mbo teddina kala ñonko e mariama mariama ko ɓen mboni e sira e makkoɓe mi andina mbo ɗum wata noon kala mbo wondo e ɓen ha ɓe mi mbaɗoy affaire hakkude makko e binta saabu yimɓe ɓur noon hewde hay rewɓe am ɓe fi min ɗaɓɓoy mbo ñande kala kolli mbo nomo yawodira e suudu makko ɗu mbo anda ko ɗo woni suudu makko ɗu nombo reeno joom nombo reeno joom wiyanden saabu ɗi woodi beldo ɗo sirago mi sowo hen jaɗe ɗo hamidou ko ɓe hankaaadune ɓeyda ɓeyda andu hanke en gariɗo bandiraɓe kawɗa ɗo dendiraɓe ma rewɓe ay si on tigi a waɗanani ɗum wonana a bulo ɗum wonana a ƴatto ɗum a yurani gamuɗum to a ƴattaki ɗum a bulaki ɗum hay tasi a wawra ɗum welnaniyade siwo e ndiyam diña to a ƴattaki a bulaki diwani hanki ko ba ma yi ko aɗa aliro mawɓe ɓe ron ɗo alaa jiyo salminiɓe saali buura maɓɓe weltima koko kaali ko welnata gona yo ko kalɗon ko welnata gona ɗum en peltinira ɗum en peltinira inde baba wi anno wona mbo jawo lobbe loɓakko waɗa yo bammo wi anno jawoɗo lobbe loɓakko waɗaki ama loɓanamo fotani looɓa loɓanamo fotani looɓana loɓanani noon koɓe kaal ɓe jiyani koɓe loɓanani mo koɓe kaal ɓe jiyani mo ɓe jiƴi kam ɓe jiƴimo ɓiɓɓe am ɓe fi ko julde ɗaɓɓani ɓe rew ɓiɓɓe makko ɓe mbiru minen ceddi ko julde o ñirawa makko o ɗaɓɓani mo de julde ɗaɓɓi o yo ɗaɓɓanani ɓiɓɓe mum ɓe de yaha julde tan ɗaɓɓata neɗɗo noon si a hoolima ɗum yo neɗɗo si a hoolima ɗum one ayiyan a forani iwruga ɓawo mum yo neɗɗo a hoolima ɗum ma si anuli ɗum ma forani iwru to ɓawo muɗum awiriga ɓawa mumna yakkoyiya wona ko yaadu ma ndu yakki awiri mbo ga ɓawa si yakkoyima wona ko yaadu ma ndu yakki ɗum to ino tumin jahi ɗo ka en mbi jahi wona ɗo fuɗɗi ha tanin ɗo kala ha tanin ɗo kala ino heddi ɗaɓɓanteɓe bon heddi ɗaɓɓanteɓe haajo on kala ko julde ɗaɓɓani woodi ɗaɓɓanaɗo joɗɗinani ko julde yaani on kala woodi ɗaɓɓanaɗo joɗɗinani ɗon kala ko julde yaani goro woodi woodi ko allah waɗi hen goro woodi woodi ko allah waɗi he muɗum kay wonanimmi ɗon kay wonani mbo ngaldo e ngal koyngal min ɗaɓɓani ɗum e rew julde e hamidou kala ɗaɓɓani ɗu e julde e rew ene jaɓanmi lonke jaɓan lonke allah jaɓi mi yaha si allah jaɓi burama mi rewi ɗon o wiya mbo rewi ɗon allah ɓegelgami siraɓe ha mo tawiɓe ɗo rulloro ɓawo taw sukale saare rulloro ɓawo sukale saare neno weltaniɓe weltaniɓe ko reere noɓe gorrin noɓe gorrin saabu tana am ɗiɗo heeli koyga yo tana mum ɗiɗo heeli koyga kono gila ñande mbo heeli kabun ñande mbo heeli bamum ƴettani bamum ƴettani nene mum ƴettani nene mum ƴettani ko goreɗo mum ɓe ran
toppirimo ɗo haa no mbo fuɗɗi yaade ni ɓe tan toppiri ɗum haa no mbo fuɗɗi ɗo yaade ni ɗumɓe weltano sukaale saare weltano sukaale saare ɗe a bereere kala golle kala gimmunɗo golle ɗo minen ndaara kala gimminɗo ɗo golle ɓe ɗo kala gilañande wiya aadi addan min ɓe jiwaani ɗo kabbe ñande wiya aadi addan min ɓe jiwaani ɗo goreɓe mumen ɓe jiwaani goreɓe piigari ndenti ɗo noɓe ɓeydu ɗum noɓe ɓeydu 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 ngol nden jokkere en ɓeydu jokkere en tan sabu halkoro ma janngo koro goɗɗo janngo koro goɗɗo wona no jaw wona no jom wono waɗane tawa yoɓata wona no won jom on waɗane kono ta kan yoɓata mino weltani kala siraɓe am ɓe galle weltani siraɓe mumɓe woɓe tawi ɗoɓe ɓe mballinde tamgol hoɓɓe ɓeeɗo tamgol hoɓɓe ɓee weltanima yimɓe saare weltanima koddigal tundugal fiw kala weltani koddigal tundugal saare Burayma mi weltanima weltani saare Burayma du anima ɓe kala du anima ɓe mo yaa fanta e aadi jiɗirgo waɗa barkeamin yaaɓe jiɗirgo waɗa barkeamin yaa aadi noon annda ko kantannene mi woodi gorko aadi annda ko kantannene mi woodi gorko minen de komin mbiteno ɗayre ma nde annda debbo mbaɗiɗo koto galle goɗɗo ngon wiya ɗayre jomde ɗu annda ko debbo mbaɗiɗo koto galle goɗɗo won minen ko noon min mbiteno noon wiitenode a wii debbo ma o waɗaki a a wii debbo ma o waɗaki ñande ceertuɗon nan balleyɗi on heeɓi jenda ñande ceekɗo yo balliɗi on heeɓi gel no dembaa kay ɗaltiri o mum de ono demba ɗaltiri o mum de ono foti waɗade ono foti waɗade ayi on on ñan ottiri on on ñan ottiri demba ɗaɓɓoye debbo ɗaɓɓoyemi debbo wiye demba ono ɗaltiri o debbo no waɗori ono demba ɗaltiri o debbo no waɗ anda suusa okku demba debbo anda suusa o okkude deb awa demba yaa haa o rawa heɓtaawa heɓta debbo ndi fi leydi doga wonayi ɓuri welde heɓde debbo nayi ɓuri welde heɓde debbo neɗɗo waɗaake a wiyama debbo mettaani heɓde yo si neɗɗo waɗaake a wiya debbo mettaani debbo ɓuri mettu heɓde na debbo noon ɓuri mettu heɓde na neɗɗo so a waɗo million yahara luumo ho asira kaale ko nayi faala hay mbuɗo asirta fiiko a waɗii ɗum nayi fofta a waɗii ɗum nayi kono neɗɗo yaa yo salmini ono jaari ñonko jaari mari nani nani kumma ko nani yo jaari Allah jaari ñonko e Mariama sabu han ko ñonko sabu no hande ñonko kay woni Hamidu kay woni Hamidu Hamidu woni ñonko Hamidu woni ñonko sabu han ko ñonko hande ko ñonko on fitti ɗo on soppi julle on soppi julle ɗe hormbi ha sani hormbi ha gasi andiɗaati andiɗaati toɓi ko aawi toɓi ko aawi ko aawi ko noon fuɗɗi waɗa barke ko aawi ko fuɗɗi waɗa barke Allah addani mbo Allah addani hokki mbo welɓe wondude Allah hokki mbo welɓe wondude tan minen de maɓe baddara minen aroɓe musidɓe binta ɓe min ganda Allah hokku ɓe mo wondi ɓe wonti nene goto Hey, y'all, wait, yeah. Get out my side, boom, man.
Arjen, pisoda nam magalle, galle bado pisin, tay ako, pitapa nam magarde, pumimindan ma, hinda fantama, lauja fita, minwa dantama, eyo, galawadi fine, soda nam makeji, eyo, soda nam mapade, eyo, iwayo.